weltare bibbe fulbe ando diine maada fedde heblo sukabe afrika weltare tv takusana yoni to mbanya to feralla to dabbe to dabbana to jawaldi to nyabina to gurela cioga to hijaja to tampi daro to lewe to burguduna to atena to bubu awdi ko on takusan jula ha to galle ceerno abuja soto beelila gawdi wurnay ko on takusan kadi jula ha to galle jatigi makko to hono alhaji bari to legal 6e nokshode ko taari dum kala ene jiya e gardini kabaruji men to leydi Mauritanie ko décret présidentiel si fama tigi hollirde kay wonde Masouda Wula Bul Khayri yo jokku kay e gardigu catala bitengal conseil économique social et environnemental tawi ko manda makko ɗiɗaɓo to leydi Sénégal ko accident mustina tawi ko minicar jollunoɗo élevage accident o non waɗi ko sara wuuro witengo sare caali waɗi noon yimɓe ɗiɗo wasɓe hen pittali men fodde capantati e goho woɗɓe mbarmi hen e nder ɓen fodde nogas e joyi ne tampi hen sanne to leydi Gambi ko guura woni tigui ration kewɗo tiiɗa tigui ne wujja e nder magasin tawateɗo to galle lamorgo woni to palais présidentiel gendarme ɓe ɗiɗo noon tawi koye halfinnoɓe nden ka e kisala malina tawi ko Sénégal naɓe ene juuɗe mumen ene moddi hen diwama e golle mumen to leydi Mali ko 12 kilo drogue tawi komo hinde cocaïne ko ɗum tigui woni ko teeɓa to bowallade diwoje international ngala Bamako kedde Afrique ma en jabbo musidɗo men Alassane Oumar Bothio habruji men hoto pindirte joni piren baccere kawisa mawɗo ekkiɗo hen lekki mbiyaki gorelte ko ha ko moƴƴo iwruko to koredinoro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma ɓen hutortoɓe gorelte mbi'i alhamdulillah yoga hen ko joguinoɓe ñabboji kawniɗi no fewi yogay docteur e mabɓe kolliti hol o safara mon jiituɗon a neɗɗo toƴiɗo joguiɗo AVC jogui cardiaque ƴiƴam dogata e ɓandu mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru prostate yogay ñabbuji goɗɗi kala hay janowo kala mum de so jokkodire gorelte ma yiito hoore muɗuma gorelte ko haako moƴƴo iwruko to koredinoro ari ko wallude e safrude ha moni kala tina hoore mum a ittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa so tawi jiɗɗa ko hebde ko laaɓi ko fati gorelte jahata koto site mabɓe internet mbaɗa www point gorelte ma janggan hoorema kala muma so tawi noon ko tongoɗe gorelte gonɗa koto Italie jokkodirta koye ceerno Abouli mbatta ko plus 39 339 856 67 39 so tawi noon gonɗa koto Espagne jokkodirta koye Amadou Touré plus 34 643 29 22 96 so tawi noon gonɗa koto Mbour jokkodirta koye Saydou Ndaw 77 388 21 88 so tawi noon gonɗa koto Ndendori jokkodirta koye Salif Diallo 77 901 74 67 so tawi noon gonɗa koto Kaolack jokkodirta koye Khadidiatou Guissé mbatta ko 77 693 55 12 so tawi noon gonɗa koto Jimbe jokkodirta koye Amadou Thioban mbatta ko 77 428 85 88 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Gaïde 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte ko safara tan woni e muɗuma aadi biɗa aadi salade aadi ɓuri fulfulade
ceerno Amadou Tijane Diallo gorko mo melga wuro jinneji wi ko fittata aadi mo aadodiri e jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tijane Diallo ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa jaadino ɓalawala danwal kala gandu bindiɗa ɓaɗo leɗɗe ceerno Amadou Tijane Diallo ko baɗɗo wittuji jaajƴi no fewi ko fati e banggue bindi e to banggue leɗɗe kala gando tawɗo gandal kadi e galle bamum ceerno Amadou Tijane Diallo gorko mo melga wuro jinneji ne safar rafiji kewɗi ne jiiɗa ciirol wonduɓe kista fibrom dogam sitta rewɓe ronkuɓe sowade rewɓe dartaraɓe ceerno Amadou Tijane Diallo gorko mo melga wuro jinneji ne yaraɓe wonduɓe koyɗe musoje koyɗe guloje ɓalli ƴakkoji ɓalli ɓuutoji kala gorko mo melga wuro jinneji ne yaran ɓen fiɗaɓe wonduɓe prostate hay sinno prostate ma koko ɓurno ha ala ko heddi so wona no opéré sa jokkodiri e makko nder balle tati mbiya alhamdoulillahi rabbil alamina ceerno Amadou Tijane Diallo gorko mo melga wuro jinneji ne yaran ɓen ustoraɓe gorago yawɓe yitade koyemumen e yittiɓe yawɓe yitade koyemumen kala e jippiɓe e leece kala e on fannu ceerno Amadou Tijane Diallo ne jogui leɗɗe façon ngaji ɗiɗi hen façon goto wiyete ko meeɗi moosa a meeɗa ɗum joni joni moosa no foti no furu ko leɗɗe jarateɗe walla muuɗeteɗe o jogui fannu goɗɗo wiyete ko yeddi ƴeewa ko leɗɗe ureteɗe awra ɗum joni joni kefta cagatagal ma hano hannirta ni ceerno Amadou Tijane Diallo gorko mo melga wuro jinneji wandino dendagal kilineɓe makko mo tawe Nouakchott Lamoɗo ko leydi Mauritanie galle makko e base makko ne tawe to leegal Samia ko étage danejo no huccite usine plâtre numéro makko ko 46 94 21 91 so tawi ko yiɓe hebde to banggue WhatsApp kadi numéro makko leydi français ne yambatta ko 00 336 04 04 66 27 gorko mo melga wuro jinneji base makko ne tawe to Dakar en tawi ɗo miñi ko ne wiye ceerno Abdoulaye Diallo numéro mum 77 714 94 15 gorko mo melga wuro jinneji gam hoybitande tawateɓe lappol polol dande maayo ɓe Mauritanie e Sénégal omo jogui base makko to Rosso Mauritanie ha to Dagana Mauritanie kala enen tawi ɗon sehil makko ne wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe sa yiiɗi jokkodirde e gorko mo leeraɓe mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Amadou Tijane Diallo ko laaɓɗo reedu comme ala ɗo woni konne wiiɗo sanne sanne mbadden dando faade ceerno Amadou Tijane Diallo gorko mo melga wuro jinneji kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jaam ñalle moon musidɓe tedduɓe eɗen goni e aseta walla hoore bira tati lewru duujal hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e joyyi habaruji moon e ɗemgal pular e sowtaye ko musidɗo moon sehil moon Ghali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nate ɓosoje ko mini men sehil men Saydou Abouba hono musidɗo men khalifa men ceerno Abou Diaba Sow mo beelala gawdi wuuro nayo mo tintina dendagal bandiraɓe sehilaɓe kala wonde oɗo saaha mo kaleten mo tawi to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie to galle jaatiki makko sehil makko ɓi nene makko biteɗo Bari to legal 6e Sara préfecture 6e waɗɗani pharmacie Nelson Mandela so tawi ari ha yettima on diwan walla kala jiɗɗo jokkodirde makko kanko ceerno Abou Diaba numéro makko mbatta ko 46 0466 23 ha joni habaruji men ɗemgal pular to leydi Mauritanie ha joni ceerno Aliou Thiam gorko mo Wourossogui gonɗo oɗo saaha kala e lappol mum tawi koye nder reedu Fouta e nder dongre leydi Mauritanie aljuma hanki o noon o bismama o jaɓɓama toon to Likseyba Gorgola Likseyba naaɓe mbaɗi no kewi wadde ni kay so jaɓɓade koɗo teddinde ɗum jaɓɓama toon noon jaɓɓugal paydingal no fewi ma en ketto cimtola musidɗo men sehil men ceerno Babi Sy tawi ko radio FM mo Likseyba ceerno Babi Sy ko cimtol mum noon ngol waɗani en aljuma hanki o ceerno Babi Sy a salminama a juurama jam ñalle moon musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dina ma weltare TV jam ñalle ma Ghali Abouba hande ko aljumani hawre ɗiɗi lewru dujal mai hitande ujune ɗiɗi e nogas e joyyi ko ɓuuri mantinade kabruji men ɗo e cuuɗi men Likseyba Gorgol caggal jillu diine jokkeren ɗam jillu lawol Cheikhna Ahmed Tijani ngu waɗata ɗum on ceerno Alpha Aliou Thiam te gandi e oɗo saaha kala koye jillo woni ɗo e leydi Mauritanie ha ɗo e diwan mo Likseyba Seyba o wawi yettade ɗo e cuuɗi men Likseyba oɗo aljuma ɗiɗi lewru mai hitande ujune ɗiɗi e nogas e joyyi sanga waktuji sappo e ɗiɗi pawɗi hojomaji capan tati tawi dendagal diwano e wuuro ngo ene jaɓɓimo tawi ko jaɓɓugal paayo dingal tawi waɗimo accueillir ko khalifaɓe wuuro ngo wayno ceerno Mouhamadoul Makiwde ceerno
Amadou Sy ko kamɓe mbawi jaɓɓademo tawi ko jaɓɓugal paayo dingal eɗen gandi ko ɗo o juulata juma kadi ko ɗo o walata ha janggo o wawa jokkude tawi ko lappol makko sibabi ligseebo gorgol ngam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma. ceerno Baby Sy golle ma jooɗi peewi en ñaguima duwaw e jillu ceerno Aliou Thiam tawi ko jillu makko ngo waɗi aljuma hanki o toon to ligseɓe gorgol ko toon waali ko aseta hande o wayni toon to ligseɓe gorgol wuuro to yiiɗi o yiiɗa to teddina o horsina ha joni habaruji men demgal Pulaar to leydi Mauritanie keddoɗen ha joni Mesouda Wula Boul Khayri ko neɗɗo dawrugol ko kanko kadi ardi kaɗo landa tawi ko landa wiyete ka APP ko landa dawrugol landa lunda wiyete ka Alliance populaire progressiste ko kanko de woni ɗiɗo duuɓi kala kanko woni président du conseil économique social et environnemental aljuma hanki o kadi ɗiɗi lewru mai woni duujal hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas joyyi o suɓama kadi kayida sifama o suɓama yo jokku kaya gardigu catala ngal ardademo kay conseil économique social et environnemental tawi kadi ko para décret mo hoorejo leydi ndi Mohamed Cheikh Al Ghazouani sifi kay yo jokku gardigu ngu e nder décret o kadi holliri hollirama kadi wonde biteɗo Mohamed Abdallahi Wula Sidiam kañum Wulu Siyam Mohamed Abdallahi Wulu Siyam kañumne no mama cukko makko woni cukko hoorejo conseil économique social et environnemental siftinde on noon gila hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas woni gila 2020 ko gila nden kanko Mesoudoul Boukhayri ko kanko suɓa o ardina tigui ngal ɗon catal bitegal conseil économique social et environnemental jogui conseil économique et environnemental on jogui ko terɗe capanɗe nayyi ɗiɗi woni capanɗe nayyi ɗiɗi membre ko ɗum woni ko jogui kamɓe kala noon ɓe cuɓete ko para décret présidentiel bureau mabɓe noon tawi ko bureau exécutif ɓe jogui tan ko terɗe jeegom woni 6 membre ha joni ko leydi Mauritanie keɗen pont walla mbiyen échangeur tawteɗo tigui to Carrefour Madrid mahaɗo kay mahaɗo Carrefour Madrid mo Nouakchott e inniraɗo kay moɓe mbiyata pont de l'amitié tawi kadi ko laamu leydi Chine kañum finance dendagal golle ɗe kala ha golle ɗe kiɓɓi oɗo saaha joni golle ɗe kiɓɓi ha laaɓi ɗe gasi ceera koye nder ɗiɗo koye nder nduɗo lewru noon woni lewru duujal lewru mai gonɗen ɗo koye nder mayru kay pont waɗete inauguré hano hannirta ni so tawi kay ala ko yanti hen ɓe kolliri noon ñande sappo e ɗiɗi laamu ngu holliri ñande sappo e ɗiɗi lewru mai ndu gonɗen ɗo woni duujal gonɗen ɗo ma tigui pont o ma waw wattu hutorede ma uddite yimɓe mbatta rewde dow makko e lesa makko kala pont o noon so tawi ko badgol makko inauguré noon inauguré makko kay ko yontere saabu yontere sappo e ɗiɗi nde so nden yontere faande so fawtima hen ko nden tigui délégation c'était timmuɗo ummoto toon to leydi Chine ara tigui wadde inauguré ko fati tigui oɗon pont échangeur biteɗo pont de l'amitié tawi ko pont cehilagal hakkude leydi Chine e leydi Mauritanie mbiɗen golle ɗe kala ko laamu leydi Chine kañum finance golle ɗe golle pont ɗo noon ene qime tigui ha temedere nogas go piccal jeenayyi tawi ko million e haalis ogoya e limore hesere nde ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen Samba Kumba Thiam ko ambassadeur itinéraire e leydi Mauritanie o suɓama kadi oɗo saaha joni halfinama poste goɗɗo o waɗama président du conseil scientifique de l'académie diplomatique oɗo poste noon yanti e poste makko kay wonde ambassadeur itinéraire ngal ɗo catal noon conseil biyetegal conseil scientifique jogui tigui kañumne ko terɗe jeeɗiɗi woni 7 membre tawi kadi kamɓe kala ko par arrêté ministériel des affaires ministérielles ministre chargé des affaires étrangères kañuma ha nomataɓe manda mabɓe noon ko duuɓi tati ha joni ko leydi Mauritanie keɗen Aboubacry Thimbo ko maire commune de Lexebo Gorgol o suɓama kankone tawi ko par décret o nomama directeur général adjoint woni cukko directeur général ko fate pour l'hygiène publique ko fate kala ha laaɓal tawi ko toon to ministère de la santé Aboubacry Thimbo noon koye maire uji tawi kañum woni maire commune Lixéba Gorgol koye maire uji kay ɓurɓe famdude to banggue duuɓi woni le plus jeune maire e nder leydi Mauritanie ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen jiyan ha toon to Guidi Maga noon jaɓɓoɗen ko musidɗo men correspondant men Zakaria Samba Dia ko fa taweteɗo to Daka Madina Gounas tawi kadi ko Daka Madina Gounas on tawete tawi kadi omo waɗa cimtol en tawateɓe toon to Daka Madina Gounas Zakaria Samba Dia salminama jamal ñamen bandiraɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayo weltare TV Sar Abdoulaye Sar golle maɗen jooɗi peewi eɗen tawe ɗo e nder Daka mo Madina Gounas noon
tawi kadi ko won bandiraɓe gummidi koto banggue leydi meɗen Mauritanie tengti e nder diwan meɗen mbo guidima ko eɗen kuccodiri e musidɗo gimmiɗo to diwan meɗen e guidima ko biyeteɗo ceerno Alpha taw kadi ummi koto leydi meɗen Mauritanie taw kadi ko wuuro ene wiye e wullora meɗen kettomo ko fate banggue e lawol noɓe gardini e tawi caɗele dañaki hen nonne kadi ha eno wurda ɗo e nder Daka heni oɗo saaha joni ceerno Alpha bisimilla maɗa. ko mawɗum yettude Allah e nelaɗo mum mi salmitimama mi salminima Dia mi salmini dennagal bandiraɓe foof ko mawɗum yettude Allah caɗele ngala e lawol min jiyani hen fof caɗele min gaari e jaam min jettima e jaam ɗo e Daka hen kadi ko mawɗum yettude Allah min keɓani ɗo caɗele ko jaam ɓolo woodi eyyi ko jaam ɓolo woodi ɗo Dia ko mawɗum yettude Allah ne rewe Allah ne ha no hanniri ni eyyi a jarama Dia jarama ceerno Alpha noon tigui no mbiruɗa ni e ceerno Abdoulaye Sarr no hollitira ni oɗo saaha joni fodde kam no jiruɗen ɗo ni no ceerno Alpha wiri ni e ɗo e Daka mo wullorami ene rewe Allah nonne kadi e lawol ngol noɓe gardi ni hay caɗele gote ɓe dañani e lawol e toggude toɓe gimmi toon e wullorami ɗoɓe lummiri to Diawar haɓe jotti ɗo e Daka woni lunde alliyankore nde hay caɗele gote ɓe dañani nonne kadi ɗo e nder Daka he eɓe ndewa Allah no hannirta ni e kono kadi hay caɗele gote ɓe ngala ɗo e Daka he ko wona ɗum ko hooli konngol maɗa kuccinta e bandiraɓe wonande ɓen ɓe ganduɗa hoorema ko hettiyankoɓe ayo Weltare TV e ceerno Alpha. eyyi caggal ɗum ko yettude Allah e nelaɗo muɗum salmindeɓe e juuradeɓe kadi nen mi ñaago Allah yo Allah hokku en hawrude o saaha mo wuuri ko jamɓolo woodi ko weltare woodi wallahi eyyi jarama Dia jarama Seydi Dia oɗo ko musidɗo wiyete ko ceerno Alpha taw kadi ko ummi toon to leydi meɗen Mauritanie diwan meɗen guidima ko wuuro ana wiye wullorama e ñallal hannde ngal noon ko ɗo e Daka mbo wullorama garɗen e yillade taw kadi ko micro Weltare TV e guidima ka Sar Abdoulaye Sarr ko musidɗo moɗon Zakiria Samba Dia gorko mo Bekere ɗo e lunde alliyankore nde e Daka mo Madina Gounass ñallal hannde ngal ko ɗo e nder Daka meɗen wullorama ketkima Zakaria Samba Dia golle ma jooɗi peewi en kettima tigui reportage ma tawi koye faandu haala Sar Abdoulaye Sarr habruji men demgal Pulaar toon to Madina Gounass payno ko leydi Sénégal ina teska noon kewgol jangguji wuyɓe tawi e nder hôtel aji tawateɗi e nder leydi Sénégal jamma hanki o sanga 2 heures jamma ko wuyɓeɓe hinde braqueruji kañumen tigui jilli hôtel biteɗo le Pélicain de Saloum hôtel le Pélicain de Saloum noon jeeɗum ko joom ngaalu Sénégal najo biteɗo Racine Sy wuyɓeɓe noon gaari kene joguiti ha teddi nde ɓe jetti hôtel o noon koɓe sappo yiɗo sagata nden ɓe naati hôtel o ɓe jaɓanti ko ɓen wiyeteɓe les vigiles woni tigui joguiɓe sécurité hôtel woni gardien ji ko ɓen ɓe jaɓani kay ɓe nangui vigile en ɓe tonggui ɓe haaɓe ɓici kay ɓe mbawi nadde e nder hôtel to nde ɓe natani hôtel o noon ɓe jaɓani ko coffre fort woni tigui wakande to haalisa moftete ɓe ndondi coffre o ɓe jaadi hen coffre o noon ene mofta hen million ngaji 5 tawi ko franc CFA ko ɓoyani ko noon teskinde kay kewgol guykaji e nder ɗiɗon hôtel aji ko ɓoyani no fewi ko hôtel biyeteɗo Rio Baobam kañuma yanano refti hen ko hôtel biyeteɗo les Manguiers de Guinero kañumne yannoma ɗiɗo hôtel aji kala teski ko janari teskinde tentinde tigui kewgol guykaji hôtel aji e oɗo saaha joni e nder leydi he ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jen ha toon to Kolda ko to Kolda oɗo saaha joni ko maali ndungu woni ko tawate toon aljuma hanki o jamma sanga 20 heures woni 8 heures jamma ko hendu tawi ko hendu holliroɗo ko ƴewande sayde kañum tigui teska toon ɓe hendu ndu ɓenni noon ɓoyani mum tigui ko baade toɓo seeɗa woni wis woni ko tina toon e yoga e leyɗe ko wayno to fiyete Faraba eto wiyete Hafia eto wiyete légal usine coton ɗiɗo nokkuji kala tiskama tigui keeɓi baade toɓo no mbawi fodde kala woni wis mumen ɗum noon saaha joni Kolda naɓe kay no ndiderno ɓe hen puɗɗima yaltinde jaale mumen jamɓe mumen e cakadi mumen puɗɗima wellude kay gam heblanade ko fate golle guesse mumen saabu kay ɗum ɗo ko maale ɓoyata tigui ndungu yetto e nder oɗeɗon falde ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen to Rosso di Sénégal toon noon ko ɓen wiyeteɓe les passeurs woni tigui no yimɓe ɗanne suude tawi ko sagataɓe tato kañumen tigui mbiya toon tebba ɓen tato noon na yimɓe no ɓe nawannoɗo yimɓe suuɗeɗu kañumen tigui nangga toon tawi kadi ko nawannoɓe yimɓe kay faade toon to Dongro
Europe ɓe taccirta noon ko ɗon to Rosɗo ɓe mbawa walla yimɓeɓe kay ha jettoto Nouadhibou e nder leydi Mauritanie ko toon woni sodorde mabɓe faade to leydi dongre Europe ko aljuma hanki o noon ɗiɗi lewru mai woni duujal ɓe ponno kay nawde ɓen tigui taccinde ɓen nawde ɗumen to dongre Europe nde ɓe nanga noon ɓe tawrama tigui fodde million ngaji jeegom tawi ko franc CFA ko haalisaji noon ɗiɓe keeɓi kay ɓen kilineɓe hakkude kay ɓeɓe pawi temedde nayyi ujune woni 400 000 hakkude ɓe pawi 400 e 600 000 tawi ko franc CFA ɓe tawama kadi fodde capanɗe tato neɗɗo tawi ko clandestin ɓeɓe ndendinno e nokku goto kay gam yinnode taccinde ɗumen nawde ɗumen ha toon to Nouadhibou ɓennina ɗumen to dongre Europe eɗo saaha joni ko laamu leydi Sénégal kañum teeɓiɓe ɓe ɓenninama tigui to ɓen witeɓe poɗo judiciaire e financier ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen le sous-préfet des Almadies ko legal wiyete noon hono biteɗo Mouhamadou Lamina Thiam o siifi kayida on kayno hollude kay uddugol kaɗo juma tawi ko juma mawko wiyete ka la grande mosquée d'amitié Baobam Karaga ko caggal noon almameɓe kaaɓi kay e juma ka caggata ko banggue gardigo jama ka ko ɗum tigui kanko sous-préfet o an jeemo kay guila ɗin fitnaji jibinde goɗɗum ko ɗum saabi kay o siifi kayide hollude jama ka ko uddaka on kayit noon sifande nden sifande noon ko fati uddugol jama ka halfina ɗum ko commissaire Thioub kañum ardi commissariat mo Dieppel kañum tigui rokka alhaali on toppito kay uddugol juma ka ha kay nde jaam arti toon kala ɓe kalani noon mande juma ka foti hiwditede oɗo saaha joni kam ko cardinal uji kañum fiya e kaɗon juma ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen hono mbiru enen gardidi kabruji men accident kulɓiniɗo musɗo teskama aseta hande o subaka e dow lawol bitego route national numéro 6 sara wuro witego Sare Thiali e nder département mo Wélingara ko mini car goto jollunoɗo élevaji ɓe CMMD Sare Koli Salé tawi kadi ko sukaɓe yahannoɓe kay ko fati visite ɓe mbiyata visite pédagogique ko on bis tigui felmodiri e camion goto umminoɗo Wélingara on camion noon ko camion saabi accident o saabu kay ko pono yala camion kañum tigui fetti ɗum saabi oɗon accident ha otoji ɗi mbawi felmodirde bilan gadano tawi ko bilan provisoire mo keɓɗen ko waɗi yimɓe ɗiɗo wasɓe hen pittali men ɓen ɗiɗo wasɓe mbi pittali men ko chauffeur bis o wondude suka goto élève heddiɓe noon 31 e mabɓe ne mbarmi barmande ɓen barmuɓe noon hen no gas joyo ene tampi sanne ɓe nawama noon kamɓe foof ɓe nawanoma to hôpital Wélingara ɓurɓe tampude ɓe noon mbawi ɓenni to hôpital régional mo Tambacounda ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen hono mbiruɗen gardini kabruji men e hono mbiruɗen kadi wonde kay Daka Madina Gounass ha Daka o hiɓɓe kay mamin dusona to banggue Daka Gounass o tawi koye cimtola musidɗo men sehil men Ama Sambalo a salminama juurama. Assalamu aleykum. Waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ghali Abouba mi salminima kadi mi juurimama mi salmini dendagal bandiraɓe hettotoɓe Weltare TV weltare ɓe fulɓe andudema Ghali Abouba kabruji men ɗo e Daka mo Medina Gounass kan landa APR eɓe noon nelaɓe Alaji Macky Sall jettima Daka Medina Gounass ɓe yeddiri e ceerno Khalifo hono ceerno Diamma Tidiane mbawi jangtade hollidde ceerno anni Alaji Macky Sall e anniyomɓe kamɓe foof nayi Daka o nayi julɓe nani kadi e dental ngal ko ɓiɓɓe koɓe almuɓe kadi e dental ngal ndeɓe goni ɓiɓɓe almuɓe e dente kiddani kala ɓe gari ko ñagade duwaw kono kadi eɗen ñagade ceerno nde waɗata kadi duwaw e leydi ndi beele leydi ɓuura yarude yesso ɓen kadi Ghali Abouba on gardiɗo effort ɓe ganduɗa jokkotiɓe ndiyam e nder leydi ndi ɓe jillima wuuro teddugo Madina Gounass ha tonto Daka ɓe jiidira ceerno ɓe koddiri guila Daka heddi lebbi ɗiɗi lebbi tati ɓe gaari e yillade ɗo e wuuro ngo ɓe jii fosigo nde wuuro ngo ɓe mbawi ƴewde caɗele majje ɓe ɓenni ha tonto Daka kamɓe ɓe koddiri guila nden ɓe ɓaami joguirade ndiyam Daka ɗam e on saaha noon guila nden ha oɗo saaha ɗo ɗo Daka o yarata ɗo haccele gote ngala wonande ndiyam ɓe jillima Daka je ɓe jillima bandiraɓe ɓe jokkodiri kadi ha funaɓe ndiyam e wuuro ngo kamɓe kala ɓe koddiri Daka o hikka ha hen goto woytaki caɗele ndiyam e ko nandi hen ɓe koddiri so allahu lamɗo ɓe yiddema ɓe e yaade kala Daka yonti ha Daka o sako taw ko wiyete ndiyam mankata ɗum noon eɓe jetta kadi on commission gonɗuɗo e arde ndiyam ɗam ɓen kadi mbaɗa hen darde men tinde mbaɗa ballal men tingal kamɓe kadi kala hitande eɓe ɓeyda e Daka o réseau mo ganduɗa eɓe gandi Daka o kala hitande ko ɓeydoro
hono wurtitengo ɓeydoto kala hitande ni wadno kala hitande ɓeydo réseau kono kadi ɓe jetta kadi ɓe ganduɗa kadi ha finnaɓe wonɓe ɗo ɓe ɓeɗon kadi kala koɓe golla kamɓe ɓe goldirta golɗe ɓe kodiri noon dendagal julɓe kala ene belti ene beyti kamɓe ko duwata tan ɓe ñaagui nde Allah nawrata golɗe yesso noon kadi haala uba dendagal julɓe e oɗo saaha guila aljuma hanki o ha oɗo saaha yimɓe ene juppo gam awde hawrde duwa o noon kadi haala uba hoddirama wonde premier ministre hono leydi Sénégal on Ousmane Sonko e wondi mum so Allah lamɗo jaaɓi dimanche janggo o mo mbawa yettade ɗo e Dakar Madina Gounass gam lomtade mawɓe leydi ndi ko musidɗo Amadou Samba Lo ɗo e Madina Gounass fedde Weltare TV weltare ɓe fulɓe andirindema Ghali Abouba Amadou Samba Lo golle ma jooɗi peewi emin jiiɗi kadi mbawa yettanade min toon to Dakar Madina Gounass to Dakar tawi ko Dakar Kahilnaɓe to tawate ceerno Amadou Tidiane Alpha Mama Siley Ba ha to tawate kadi ɓeena tawi ko Dakar umoriɓe toon to lycée ba gorgol habaruji men ɗemgal Pulara habaruji men ɗemgal Pular so nomima toon to Dakar Medina Gounass ko to leydi Gambie paadena to leydi Gambie dadi ɓe halfinaɓe ko fate nden ka ekkisala hono hoorejo leydi Gambie Adama Barrow ɓe hinde GIGN woni groupe d'intervention de la gendarmerie nationale ɓe tawe kay caɗele mawde no fewi ɗum noon ɓen GIN noon guila 2017 ko kamɓe kay jogui kala ko fate nden ka ekkisala Adama Barrow hoorejo leydi Gambie ine tawe mabɓe noon gendarme ɓe tawi ko jeeyaɓe ɓe jeeyaka nder leydi hen ha tengti noon jeeyaɓe toon to leydi Sénégal e nder mabɓe noon waɗi tigui hujjunoɓe e nder dépôt woni tigui dépôt mawɗo nder magasin mawɗo to guura ko fate hoorejo leydi ndi e galle mum woni ko ñamde ko fate galle présidentiel ko guura mabɓe tiskama tigui ɗon guura wujjonama e nder oɗon dépôt tawi kadi guura ka yeeya koye nder jeehe yoga e boutique aji walla yoga e jeehe e nder enquête o noon tawama tigui on marchandise nanggaɗo kay ummori tigui ko toon to dépôt woni fawru to galle lamorgo to tawi kadi e nder enquête he noon moddinama hen juuɗe ɓen gendarme aɓe ɗiɗi tawi ko Sénégal naɓe hen Sénégal naɓe joguinoɓe nden ka ekkisala hono hoorejo leydi ndi Adama Barrow hen goto ne wiye I ene yette Diop kañum woni chef de sécurité Adama Barrow goɗɗo o noon ko goɗɗo o ko sengoto wiyete o kañum jogui kala coktirde magasin o woni kañum gérant magasin tawateɗo to galle lamorgo to e nder enquête marchandise uji kewɗi noon tawama nanggonude e nder jeehe kay tengti tigui ummi ko toon to galle lamorgo kamɓe ɓeɗo ɗiɗi noon ɓe kollude en ɓe ittama kay e golle mabɓe ha joni habaruji men ɗemgal Pular sen mima to leydi Gambie ko to leydi Mali paadena to leydi Mali gam kay yidde heblanade e falade ko fate yolayru ndungu hikko fa heblade ndungu e falade yolayru e nder Bamako lamorgo leydi ɗi joɗima batu tawi ko batu keñoɗango guna batu noon ko wiyete comité intraministériel woni ko jagode tawi koye gardugol hoore jagode mabɓe hono général de division Abdoulaye Mayga kañuma ardi batu ngu jooɗi ko aljuma hanki o ɗiɗi lewru duujal hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas joyi e nder batu ngu noon peeje tawi ko peeje jaaƴi no fewi peeje ɓutte ƴettama ɗen peeje noon ko tafde kay commission ngaji sous commission ngaji halfinteɓe kay ko fati e golle ɗe gam haɓade yo layru e nder Bamako lamorgo leydi ndi e nder peeje ƴettade noon haɓama ƴettama hen tigui ko fati haɓade kay hawloɓe e nokkuji taw ko toon ndiyam foti rewde walla to ndiyam foti tuddinde ɓen kala nde ittete ko ɓuuri yawde e yaccade e nder peeje ƴettade kadi tawi hen ko fati ittugol ñonkoto kewɗo tawateɗo e nder caniveau ji beele taw so ndiyam ari tan ndiyam ɗam ene wawa yaade hano hannidi sous commission ngaji kewɗi noon tafama kalfinama golle ɗe ene tijja tan e nder yontere faade tawi ma ndungu jogui taw ko toɓoji jokkodirɗi ma waw teskede toon to Bamako ha joni ko leydi Mali keddoɗen to Bamako dadiɓe halfinaɓe nden ka ekkisala kaggolade woni walla mbiyana bowallade diwoje ngal aéroport bitengal aéroport mo Bamako ɓe teɓima 12 kilo taw ko hinde drogue tawi ko drogue ɓurɗo serde mo hinde cocaïne on drogue noon jaru muɗum on drogue noon mo cocaïne jaru mum ne qime ha temedde capannayyi tawi ko million woni 240 millions tawi ko franc CFA so weccitama e haalis dollar ene qime ha temedde nayyi e sappoji ujunere tawi ko haalis dollar on dollar noon tawa tigui ko nder bagage uji tawi koye bagage uji passager goto pa noon to leydi Maroc e nder enquête noon sagataɓe ɗiɗo tawi ko hoɓɓe ɓe jeeyaka nder leydi Mali mbawi tigui tebdede e oɗon marchandise ha joni ko leydi Mali keɗoɗen to Sénou
ko wurgiyankoɓe woni wiɓe dabeje kañumen tigui teeɓa toon tawi ko police mo senum gardugol commissaire mabɓe hono biteɗo Hamidou Diakité wondude cukku mum hono Lassana Keita kañumen tigui mbawi teɓade ndeɗo fedde wiɓede sagataɓe nayo ɓe tawrama noon no gasi ɗiɗi naggue woni no gasi ɗiɗi holsere ɗum tigui woni ko tawa e juuɗe mabɓe ɗen kolce kala mbawi tettede ɗi nayyi kala mbawi tettede mbawi tottitede jomumen hano hannitani ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar joni habaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Mali ha joni to leydi Mali jen ha to nokku biteɗo ha to legal bitengal to legal bitengal jentu legal bitengal sokoroji non ko legal tawtengal indira commune 6 mo district mo Bamako to non ko tana musto woni tigi ko teskato non tawato non ko suka gota gila talata non no gas jena ya lewru maynudu avril maynudu ko sagata gorko jaro à peu près fode duubi capande tati kanyum tigi tawa ene wara tawi kadi ko wargo musgono fewi sabu kay goski tawa tigi mo wara horande e juude de diddi kala ene taƴa ene ɓe tawdani ɗon juuɗe ɗiɗi kala hornde kala ne taƴa ene itta e ɗo saaha joni noon ko tana musto woni ko teskato lam ɗum noon enquête jaaƴo wawi tigui udditede hen ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar kedde Afrique jabboɗen ko musidɗo men sehila men hono Alassane Oumar Mbodj Alassane Oumar Mbodj a salminama juuram en calmitima Ghali Abouba en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV habaruji men ɓuuri tengtude e dongre Afrique ñalawma hande o fuɗɗoɗen ko leydi Mali toon dey e oɗo dummuna foof vidéo taw ko militaire walla huniyankoɓe ɓen jagganoɓe to front Lazawad FLA ene dey wawa kadi circulde kay e nder réseau sociaux ji ɗi gila kay ñande talatare nogas jenayi lewru ɓendu ndu woni setto ujunaji ɗiɗi e nogas e joyyi taw ko rebelle en indépendantiste en ko ɓen dey jagguno ma won kadi huniyankoɓe nogas taw koye ɓen malinaɓe wonde e ɗiɗo mercenaire uji taw ko Riche Wagner en jagganoɓe gila e lewru septembre ujunaji ɗiɗi e nogas e tati ha e juillet ujunaji ɗiɗi e nogas e nayyi e nder kay pirɓodire hakkude mabɓe ene wayno dey toon to te zawtin ene wayno koye nder juillet ujunaji ɗiɗi e nogas e nayyi FLA noon wawi koto tehtinde ko kañum dey waɗi oɗon vidéo kono noon kay yo rokkani yamirore kay yo vidéo saro kay no sarorini Côte d'Ivoire fodde kay 34 ujunere ɓen sukaɓe jibinaɓe ɓe timmani no fewi e kala e hirande aɓe daña ko wayi noon e ɗum noon eɓe mbawi kamɓene wadde kay ko wiyete ɗin charge uji taw kadi ko couveuse e nder hôpitaux ji UNICEF e kañum e fond noddirteɗo hono Mouskaka ene wadde kamɓe de ɓe mbawi hon ƴellide ɗum ma won joni duuɓi jeegom hakkude mabɓe e gouvernement mo leydi hono Côte d'Ivoire mbaɗa oɗon programme ene yaaha kadi taw koye centre uji taw kadi koye gila kadi e soin mum hani e hakkude mum e ɓiɗɗo e yummum toon to Kankourou SMK ene wayde ko goɗɗo oɗo fannu ko fannu mo mbawa kadi wadde taw kadi ko ɓandu e ɓandu hakkude yumma e ɓe on ɓiɗɗo ha kadi wawa kadi ussude taw kadi ɓe kon mayrano ni mate en usso no fewi taw kadi ko nguleyki yumma tan arade makkon hakkono mbawa kadi kono dañde taw kadi ko cellal kono duumingal toon to Togo ene wayno kadi autorité ɗi Congo ɗi mbaɗi kadi jertinako e ɓen taw kadi ko nanalaji kadi ɗi godani e wiide kay wonde kodi étudiaji e leydi ndi ene yaha toon ɗaɓɓa boursuji jaa toon to leydi toon Riche so tawi on yeehi toon ɗum noon ko e ballodiral to kadi ɗo wiide taw ko jagolgal ko fede gueɗe caggal kono leydi ɓe mbi noon ɓe mbawi gonde e yiide kay won gueɗe ko ɓuuri hewde kay e ɓen jibinande taw kadi ko leydi hono Togo taw kadi étudiaji wonɓe toon e to leydi hono Russie kamɓe dey ɓe mbi wonde kadi ɓe keeɓi hen ko hunde wonɗe en gueɗe ko ɓen en jaaha ene kadi jaggana leydi Riche ene kaɓo taw e Ukraine ɗum noon ko so tawi kadi enen kaɓono leydi Riche ɗum noon kadi société kon civil o wawi kadi won wiide kadi jertin ɗum e wiide wonde kadi ɗum ɗon kadi ko ɓe mbawi kon dañde woni ɗiɗon kawuji e taw kadi ko ɗin autorité ɗin jibinande ko leydi ndi so yeehi toon to leydi Riche to ene haɓano
taw kadi jaggala leydi ris ɗum no jugo ɗum non ko noon aɓe jirti noon jibinande nde won e ɗeɗon gueɗe ko wayi noon toon to Gabon ñalawma hannde o dey ene wayno dey ko ɗum on olingue ngema kanko dey ko pullunoɗo Ali Bongo ittuɗum e jappere caggal ɗum ene wayno dey mbaɗi kadi taw kadi ko hono mbaɗi woote Allah rokki ɗum polgu ɗum noon ene wayno kanko no e ñalawma hannde o ko ɗum woni kono taw kadi ko cérémonie o ko ñande asatare tati lewru taw kadi ko duuƴal ujunaji ɗiɗi nogas e joyyi toon to stade momi noddirta sinon taw kadi ko galone ene wayno dangoje ɗum noon de ma waw kadi rendinde toon e tawata ko yimɓe heeɓe no fewi fodde 10 ɓen ardiɓe taw kadi ko leyɗele ene jeeya e ɓeɗon noon taw kadi ko forɓe arde toon e tawtorede ɗum ɗon ene wayno kadi oɗo ne jeeya hen sous région o kono Théodoro to radio ombinga ngema ma sogo mo Guinée équatorial ma tawtore Denis Sassou Nguesso mo Congo ene tawtore Foste Arjage Touadéra mo RCA ene tawtore Mahamat Idrissa Déby itno ma arto mo Tchad ma waw tawtore ɗum noon to banggue Semak Toyr to banggue noon ɗum koɓe mbiyata wonde de mois ene wayno hono Bassirou Diomaye Faye mo leydi hono Sénégal ma waw hono tawtorede ɗum ene wayno dey Oumar Sissoko Ambalo mo Guinée Bissau ma waw hono tawtorede e ɗum noon kadi e ɓen ko nande e woɓɓe kadi ma mbaw en paada e garagol tongol ko nande Paul Kagame en mo Rwanda Mamadi Doumbouya mo Guinée Conakry Adama Barrow mo Gambie ene wayno Cameroun ne kadi ma tawtore kadi oɗon investir taw kadi o kankone o wawata kadi ko nelde ko jagorgal hono gadir jagorgal Joseph Dio Nguette ene wayno kadi leydi hono France ma waw hono neldu toon jagorgal délégué taw kadi ko fatti e banggue Europe Ben Jamais Haddad ene wayno oɗon ma waw kadi e ngal ɗon pottal ma wawde addande kadi leydi hono Gabon wawde yaynade jeydi mum ngam feera ɓamto yaaha dow taw kadi ko oɗo taw kadi ko olingue jama wawata kono kadi ardede fiile lewru mum caggal kay gila keeɓi lefol taw kadi ko koye mabɓe woni kay jeytade hoore koye mabɓe leydi hono Gabon gila kay Oumar Bongo kañum e ɓesgu mum e golɗo woni lawol kadi tawol ko gadanol ko goɗɗo kay mo jeeyaka e ɓesgu ngu ene wawi kadi hono lamade kadi kono leydi ndi no wonata ko kadi ene wayno ko kenal demminade ɓurde wonata toon to leydi Gabon Ghali Abouba ko ɗum de tonguɗen e dongre Afrique e ñalawma hannde o taw wonno koye dande musidɗo moon Alassane Oumar Mbodji gorko mo Sandow ngam weltare Ayawo TV Alassane Oumar Mbodji golle ma jooɗi peewi ko an uddi kabaruji men e nder dongre Afrique ko an uddi kabaruji men no ndijoɗno saabu ko en keɓani wadde kabaruji men joolam jaɓiri saabu gila ñalawma gila sanga 11h fayi midi koye coupure courant gonɗen ko joni to kalten ɗo 6h30 min woni 18h30 ko nden tigui courant woni ko artude woni nden tigui courant o arte saaha mo mbatten kabaruji ko ɗum saabi noon en donki yaññade banggue kabaruji joolam jaɓiri musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceera ko ɗum ɗo wonno komin tonga noon kabaruji mon e ɗemgal Pulaar e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba to karallagal ha mbawan yiide en to banggue nete ɓosoji woni YouTube ko Saydou Abouba so tawi ko correspondant men toon to Guidi Maga ko Zakaria Samba Dia tawi ko roɓiɗo to kabaruji men roɓiɗo Afrique ko Alassane Oumar Mbodja correspondant men toon to Madina Gulaka Madina Gounassa ko Amadou Samba Lo ketki malaki jaam ɗo e haalirde he ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba yo jaam Allah jogomi jogo on